les mairies ɓaari ko forage uji ɗi goni koye mairie ji ɗi to banggue compétence transféré décentralisation ko mairie ko halfina ndiyam joni ɓaari ndi halfina ndiyam forage uji kewɗi ɗe nder mum ndini mairie so forage uji ɗi fof jooɓi taxe ndiyam kutortoɗam e dow inde domaine national o deke mairie ma dañi hen ko naftori waɗa financé programme mum walla laamu dañi hen taxe ko wawi financé ko so tawi noon laamu ngu ene waɗi respect jeeyi tan ko leydi ndi e ndiyam ɗam ko heddi ko ɓaari waɗani jeeya jeeyi ko waɗɓe ɗum ɗon ɓe ɓen kutoro ndiyam ɗam mbaɗa organisé koye men laamu ngu namdo taxe ndiyam e leydi ɗi ganduɗa ɗi kañum jeeyi ene jogani fofof beele moni kala ne heeƴe hen so tawi ko laawol wonno ko ni foti rewdude kono laamu ngu ne heewi wodde luwaji waɗa ko welɗum nde wonno yimɓe ganda kadi leydi men ne heewi politique kala kennaɗo en hasinne kono andi ɓuri wawde rende ko carriére mum wi sikkata ko so haali gongo tan feerum bono forage uji men ɗi koye oɗo wullu ha ɗi goni eɗi gone nokku domaine national sababude ndiyam ɗam e leydi ndi kono ɗi ngala ko gaynata ɗi ko château d'eau o mo laamu ngu ma ani o forage o woyno forage o kaɓirɗe pompe ɗe o tuyoji ɗi ha jetti guure ɗe ɗum ko privé saabu ko yimɓe mbaɗi koye mumen moni kala sene nanna waɗata ko kalis mum ko wona kalis laamu ko wona public laamu wawa wiide ene waɗa ɗum paramte ne soota amma gueɗel gotel laamu ara e forage wiya oɗon jeeyi forage mon no marta kono mboɗo hefta ɓaari ko domaine public ko minti e dow noon ngon wuuro walla jeyno forage laamu ngu rutta mum dendagal investissement mo wanno e forage guila e château d'eau o ha e tuyoji ɗi ha e kaɓirɗe balluɗe yimɓe ha keɓa ndiyam laamu ngu on kalis waɗi évalué laamu ngu waɗamo remboursé so tamu ngu laamu ngu tottitima kaake makko so laamu ngu tottitima kaake makko on saha laamu ndu wawi jeynade walla laamu wiyamo o liyam waɗa hefta mi hokkuma session mbaɗa fermage min jeeyi leydam min jeeyi ndiyamam an jeeyi kaɓirɗe ma mi hokkuma session ndiyam ɗam kutortoɗa ɗam mbaɗa fermage kala lewru fo maydu aɗa yoɓa taxe naggam par rapport e ndiyam ɗam ay sinno ko laamu ngu ko ɗum ɗo arduno ndeɗo dillere wondata men to waɗata saabu e on saha guure ɗe soɓe gandi eɓe joɓa laamu ngu taxe soɓe gandi eɓe joɓa forage uji taxe ya garta gonɗo e nder guure men hakkude joggogol forage uji ɗi waɗata par ce que on saha laamu ngu fawan guiti mum koɓe golloto ko koɓe dañata ko e holno renira ha taxe uji muɗi mbawa timmude ɗum woni ko ala kadi yimɓe mbaɗani haqqillaji mumen ndiyam no yoɓa taxe yimɓe kollaka ndiyam no yoɓa taxe yimɓe gandinaka ndiyam no yoɓa taxe joni noon ma andinani ndiyam no yoɓa taxe a andinani yimɓe ndiyam no wawi waɗde taxe aɗa andi ndiyam ɗam no heewi ngalu eɓe mbaɗi hen investissement kero an ma waɗani pina soɓa tan mbiya min deymi ko min joguino min jeeyi fofo mi hefti woɗa hokkamo beelami yo ara jogono on te on kaldaka ene waɗi korto korto e oɗo fannu mo laamu ngu ardi e men o beele ene wawi jagguede ko ɗum privatisation walla ala wona privatisation ko goɗɗum woni hen Oumar Koumi e oɗo fannu no laamu ngu arde men ni ɗum wona privatisation wiyete saabu laamu ngu o yeeyani forage uji ɗi mo hokki forage uji ɗi o yeeyani par ce que laamu ngu ha gak ene andi wone ko wawa jeeya o yeeyde ko jeeya d'autant plus ko luwane woodi droit ji yimɓe ɓe neɗɗo fof ne jogui droit dañi ndiyam neɗɗo fof ne jogui droit ñamde ene jogui droit safrade ene jogui droit janggude ene jogui droit wawde société garɗo hande Fouta walle o mais laamu ngu koko walli ɗum no heftirte forage uji men o jogono ɗum mawɗo dem société garɗe hande o ni ene haale ene waɗi yimɓe e wiyoɓe ko gonga hay sinno ɓe gaari ɓe gaddi ngaalu laamu o won kopporeje kewɗe ɗe wallitiɓe pour ɓe mbawa gollade e golle mabɓe ene haale laamu ngu hokkimo 3 milliards de francs pour wallidemo no jogori forage uji ɗi tuggude e ndar ha yettoyo département Dagana département Podor département Matam département Ranérou département Kanel département Bakel on 3 milliards so laamu ngu waɗi no organisé guure jeyɗe forage uji ɗi tuusiɓe ha moni kala ƴeewi kayitaji heɓtinede hokkeñino concession on droit de fermage watta yeyde ndiyam ene yoɓa laamu ngu taxe taw on 3 milliards ene heeƴa leydi he wona société privé mo ganduɗa wonanani ɗo Sénégal wonani ɗon ko Sénégal leydi yummumen nene France so kalis o heɓama o heddata ko Sénégal o faadi ko France alors que ɗo so tawi ko forage uji men ɗi mbaɗano organisé d'une manière économique eɓe mbawno jogade forage uji ɗi gandal naata hen karallagal naata hen ñeñe naata hen fofo naata hen e nder concession formation on dumunna laamu ngu dañi hen taxe kadi laamu ngu heɓmide yimɓe no jogorto yimɓe natta jogorade forage uji ɗi no jogori ɗum ni yimɓe jiihen hen koye mumen laamu yiyen hoore mum taw kata ko dañete ko ene wawi hejje guure ɓeydo jokke en meji gondunɗen liggey yalta hen saabu forage uji hande rene Fouta ene jogui des salariés avec des contrats c'est des forages ko pelle association reconnu tambi ɗumen ɓe ko GIE ji ɓe ko association ɓaari noon waɗi forage uji ko pelle tambi ɗumen pelle ɗe laamu Sénégal heɓtini ɓen ne jogui droit au nom de yimɓe guure mumen
namdar laamu on droit de fermage jogono koye mumen ɓaade ɓe jogui capacité wadde prouvé ɓe mbawi jogade te forage uji kewɗi nene Fouta ene mbawi jogade ha ko wawi jogade hoore mum ko ɓuuri hewde e ko wawa jogade hoore mum ko joni caggal ene waɗi forage uji ɗi ganduɗa ɓeɗo ene mbawi jogade ɗum ɗo holno wiyete ɗum exactement ko privatisation walla ko goɗɗum ɗum ɗo ko expropriation wiyete ko keftal mboɗo hefta sabu min ɓuuri dole ko min jeeyi mboɗo hefta mboɗo totta goɗɗo yo jogo e sene weeli yon e sene metti on mais en état de droit watta noon en état de droit ene foti ƴewde droit des citoyen ji mum d'autant plus ko citoyen ji ɗi ganduɗa ɗi paɗani e laamu ene balli laamu ha ala ko foti région de Fouta ko waɗani laamu leydi Sénégal ko gila e Senghor ha hande hay région goto gonɗo leydi Sénégal waɗnani ɗum laamu leydi Sénégal amma hande diwan Tamba o e diwan Casamance sa ƴeewi Fouta lycée kala lycée gonɗo e Fouta caggal Matam fof ko ɓiɓɓe Foutankoɓe men kamɓe darani au sein des diaspora ɓe naate coopération décentralisée ɓe mbaɗi au niveau des collèges ko ɓuuri hewde collège aji enen mbaɗani koye men au niveau des écoles primaires ko ɓuuri hewde école aji primaire enen mbaɗani koye men Oumar Koumi dispensaire uji men enen mbaɗani koye men gueɗe kewɗe centre uji men santé des maternité enen mbaɗani koye men ndeke noon so tawi a dañi ɓiɓɓe leydi ma ko ɗanniɓe ils sont des patriotes fiers eɓe mballa leydi mabɓe ha ɓiɓɓe leydi mabɓe guura an laamu ngu poɗɗa ko sembindeɓe wona hedde biɓji mabɓe joni so tawi laamu ngu hefti beele ene woodi caɗele mo ɗum jogori wadde les conséquences ɗe ganduɗa ko ɓiɓɓe e nokku o ma dañƴumen hen cikkuɗa saabu so laamu ngu hefti ko waɗata ɗo ko te ko diaspora o jogui ɗum diaspora o nattan wadde ko waɗanno ko so diaspora o ɗon waɗani noon ene wawi addude caɗele mawɗe ɓutte ala ko foti koy saabu ɓe nattan fiide kayituji ɗi ko ganduɗa kala ko yowite ndiyam ko laamu ngu ne hefta ɓe nattan wadde sa yi lycée ji ɗi mbaɗama état addi jangguinoɓe pourtant état wiyani ne hefta lycée ji ɗi ne waɗa ɗi privatisé dispensaire uji ɗi mahama ko guure men maahi laamu addi liggotoɓe pourtant laamu ngu wiyani ne waɗa privatisé dispensaire uji ɗi collège aji ɗi e école primaire ene jogui des collèges privés et des écoles primaires privées pourquoi laamu ngu halfinani ɗum woɗɓe gara mbaɗa privatisé yimɓe ene jooɓa ɓen beele ɓuɓe men ne jangga laamu ngu waɗani ɗum ene woodi des services de l'état nene nder diwan he il ne marche pas l'environnement ne marche pas l'hydraulique ne marche pas l'électricité a des problèmes eken ɗum ce sont les services de l'état ça ne marche pas pourquoi laamu waɗani ɗin privatisé beele ne ɓeydo marchude pourquoi ko forage uji marchannoɗi mbiyen kefte juuɗe wawɓe jogade ene hokke un privatiseur Mamadou Deme bandiraɓe ɓuuri famde beele cikkuɗa kadi wiyoɓe ne mbaɗa privatisé ɓe so tawi mana ɓe gaari est ce que cikkuɗa wona ɗin prix ji manan ɓurata weɓande e rendo ngo walla aɗa faayi so tawi mana prix ji ɗi gaari ɗin jogori ɓurde towde e prix ji ɗi ganduɗa ko ɗo henne manan gonno nden ko metkiɓe yeyreteno ko bo rok exemple simple forage tufde en dam dendinɗo Sinthiane lewe damga lewe Ngenar Faboli Gurel Hammadi e Ganna Balol ɓuure jeegom pour une population de près de 10 000 habitants hande on forage ne jogui galle forage c'est informatisé c'est numérisé les factures sont au nom de tufde en ɗam eɓe jogui association reconnue par l'état eɓe jogui 9 salariés eɓe jogui booñ kalis kewɗo ɓe no banque o ka uso forage o boni forage Sinthiane tuggude 94 faade hande ko ma o meeɗani pande balɗe ɗiɗi taw o fewnama et en même temps on forage kala ɗo wona e ladde he ene continue fiyande forage o pour janggo so tawi kaɓirɗe gonɗe ɗon ɗe les tuyaux et tout ça validité mum timmi taw guure ɗe ene jogui kalis ko lomtiniri tuyaux ji ɗi bel tuyaux ji kesi ne gadde mbatte ɗon oto yimɓe dañde probléme par rapport e tuyaux ji mbaɗi xomat ɓen mbawa jogade ɓen mbawi waddede contrat de cession on contrat de fermage ha wawa jogede waɗede foti yadude ni donc woɗɓe nen ɗon dulumaji nen ɗon seedo seɓɓe nen ɗon caarede nen ɗon Hamadi Hunare nen ɗon Signe Bambe nen ɗon e woɗɓe ha fayi yeeso Kempen nen ɗon caɗi nen ɗon ɗum ɗo foof kete c'est des exemples ɗe ganduɗa ɗiɗo ene mbawi gaynande en laamu ngu fawo hen walla no guure ɗe jogui koye mumen tawi hay goto nimsani tawi kadi fitin arani hakkude laamu ngu e yimɓe mum mawɗo Deme bandiraɓe paami mboɗa andi ma artu e prix ji ɗi saabu manan mi namdinomama hen e beele joni so yimɓeɓe calima mbi gueɗe mumen mbattake e privatisé beele laamu ngu ne jogui hattan dolle arde haaƴa juuɗe yimɓe weeli metti ko ɗum ɗo min mbaɗata Oumar Koumi laamu noon en jogui gueɗel gotel en wawi finde subaka waɗa exproprié ko jeeyi e ko jeeya ɗum ne kadi aɗa wawi jogade galle ma gonɗa o sa ala titre foncier laamu galle ma laamu wawi heptude galle ma o so yoɓata impôt ɗo ko
laamu ndu wawi heftude galle ma a sina aɗa jogui titre foncier kono enen to min to yimɓeɓe dokketake titre foncier dokkaka goɗɗum dokka tan ko délibération autorisation d'habiter permis d'occuper ɗum wona titre wona jeeyi ko ɗuɓal kamɓe mairie ji ɗi eɓe gandi ɗum wona jeeyi ko ɗuɓal nde sohla fof ne wawi heftede te pourtant eɓe gandi service nene nder département Matam walla département Kanel woniri ɗon ko ha walla ha yimɓe jeyno woni les impôts et domaine yimɓe mbaɗa démarche soit mbaɗa démarche baye emphytéotique aɗa hokka galle o duuɓi 99 leydi no joguiɗa ndi somo guesa somo galle ɓiɓɓe ma ne mbawi rumtudema hen so tawi a waɗi ɗon heɓte leydi pour des raisons majeures mais kulɗuhum ko banɗa investir galle ka dutteneɗo kake ma laamu wawi heɓtude ɗon tan yaaha saɗa jogui titre foncier laamu ngu hay sene waɗma exproprié sottat waɗi mayde kadi watma remboursé peine mo mbaɗɗa ɗon o ɓe yimɓe kalantaki ɗum kamɓe wonɓe mairie ji ɗi eɓe gandi ɗum ɓe kalanta ɗum hay goto laamu ngu au niveau des impôts et domaine haalanta ɗum hay goto joni noon so yimɓe kalnaka tittinaka teddiniraka gandinaka mbawnaka holno ɓe gandirta holno ɓe mbawrata ɗum ne adda ɗeɗo caɗele hande dañaɗe e nguɗo oɗo probléme forage uji soko tawi laamu ngu forsi holli doole alay saago ko ma haaji juuɗe yimɓeɓe ene hepta forage uji ɗi hepti ɗum waɗi ɗum beele population foti ko darade face à face becce e becce walla ala en ko négociation ngaji walla ala ene woodi sarɗiji loi ji ɗi ganduɗa walla tribunal uji ɗi ganduɗa ko ɗiɗo tigui mbawi firtude mana ko laamu ngu waɗi ko walla ala ɓe jooɗo tan min jabri Allah mana ko laamu waɗi e hol laabi ɗi ɓe ndewata e hol to ɓe ndewata e holɓe ɓe jettoro Oumar Koumé caggal ɗum so tawi laamu ngu waɗi persisté ena nawa forage uji ɗi mais yimɓe ne joguiɗo gulliti par ce que leydi ndi ko leydi droit kala ko laamu waɗi so woni ko laamu dow ngu walla ko laamu hakkudewu ngu woni les services déconcentrés ɗum wawa wona darde tribunaux ji ñawata tan koko laamu waɗi ko oñi hakkude laamu e yimɓeɓe so maire waɗi ko fewani yimɓe ko commune mum eɓe jogui droit wullitade tribunal administratif hewɓe noon mbiyata kadi jaada préfet ala préfet e maire o kewi wondude saabu kala ko maire o waɗi ma rewata préfet waɗa contrôle légalité so préfet waɗi validé ko mairie wi on hay sa wulliti ɗum ruttata koye signature mum donc c'est le tribunal administratif gonɗo Matam o wonanɓe département Matam e département Kanel e département Ranérou toon wullite wonɓe département Podor ɓe ɓe gullitito ko tribunal Ndar wonno Podor koye Ndar jeeya keddiɗi ɗi ko wayno Louga gullito ko Louga à partir de ce moment là c'est tribunal administratif kamɓe forage uɗi hande soɓe mbawi rendude la fédération des agriforts ɓe mbawi rendude ɓe porti procédure o auprès du tribunal administratif en termes de recours ça suspend tout de suite toute démarche se waɗatake gaga tribunal ɗi ñamaji so tribunal administratif de base o so hokki laamu ngu gonga yimɓeɓe ne jogui droit wullitade à la cour d'appel administratif gonɗo Ndar o on kadi ça suspend gueɗe ɗe ha on ñawa so tawi on laamu ngu kadi jañi gonga yimɓe ne jogui droit yaade cour suprême ɗon haaɗi diwata ɗon kono janggo so tawi ko yimɓeɓe jeeyi gonga laamu ngu welaka laamu ngu wawi wadde appel tribunal administratif o wawa diwde le tribunal administratif de Matam o yoma ya cour suprême direct non non on rewata d'abord tribunal administratif c'est le préfet qui saisit la cour administrative walla le gouverneur il saisit la cour administrative de Matam so cour administrative Matam liɓi préfet walla liɓi gouverneur e mbawi wadde appel on saaha c'est le gouverneur de Saint-Louis et le gouverneur de Matam qui vont faire l'appel auprès du tribunal de la cour d'appel de l'administration de Ndar so on noon gasni yani là c'est l'État qui à travers le ministère compétent qui va donc gérer ce dossier au niveau de la cour suprême so on ñaawi ko yimɓe jeeyi laamu ngu suusa wadde ko cour administratif o yamiraji kono ko cour suprême o ñaawani laamu ngu kañum nawata hankadi yimɓe ala ko mbawi hen ils sont obligés de respecter la loi ni état droit de way ni foti yarude moni kala yiye hoore mum anda no hoore mum anda no wondiri bandum joni ɗum ɗo kam beele ko région Matam o tan e région mo Saint-Louis o walla département ji hen ɗi ganduɗa ene waɗi cuɓaɗi walla ko ene ko hunde nde ganduɗa ko hunde mobde dendagal département ji gonɗi e nder région mo Matam e région mo Saint-Louis Oumar Koumé ko fewte région de Matam ene nawori département ji mum tati ɗum woni Matam Kanel e Ranérou e département Podor jeeya koye région Saint-Louis e département Dagana saabu ya balɗe nayyi ɓennuɗo ɗe ko diwan Rosso Béthio ko wayno commune de Roh e commune aji goɗɗi gonɗe de zone administrative de Rosso Béthio ko ɓen mbaɗi manifesté mbi jiiɗa forage uji mumen kefte laamu ngu caggal nde waɗi privatisé jogogal ndiyam e nder guure mawɗe ɗe saraji mawɗi ɗi société ji ɗi ganduɗa jogorɗi wadde privatisé ndiyameje leydi ndi
kam ko ɓiɓɓe leydi ndi walla ko société ji ɗi ngannduɗaa gummiɗi manan caggal leydi ko holɗine ko ɓen ngannduɗaa hannde darilan beele ene keɓa manan ndiyameje gonɗe mana e dowru ndi hokki des grandes sociétés internationales on a Sénégal naɓe je ko c'est des sociétés françaises on jibini seno ko français en jeeyi ɗum SDE la société des eaux ene waɗi hen ko capital Sénégal et capital privé wonno ɗum jeeyi sababu Sénégal ene nomanno directeur général o walla le président du conseil d'administration caggal noon SDE waasi jeere ndiyam Dakar nde gure mawɗe gonɗino Rufisque en Thiès en eken waɗi haala mawko saabu jeeyguɗa ndiyam e société française o e on saaha ko minum président de la république kaynum président de la république wonno ministre de l'hydraulique addi haalullaji kewɗi so ɗi gonga ɗi gona gonga haalullaji kewɗi ngari hen kono ɗo rewano foof CNO hefti jeere nde e gouvernement noon felliti yaañude privatisation o e diwnuji ndewro walti ndi nde wonno ene yañanno ɗum yiyede jogugol forage uji e diwnuji leydi Sénégal ɗi région ngaji ɗi ene waɗi caɗele ɗum waɗi ɓe pecci région o au Sénégal privatisation en fonction des région fof walla diwan fof denduɗo ɓe dokki ɗum société privé enen to men ga région Louga région Ndar région Matam ɓeno dokka SDR woɗɗani SDE ko émanation SDE ni filiale Veolia France mawɗo Mamadou Déme ɗi société ji ɗi kalɗa ɗi jeeya ko caggal leydi ko ɓiɓɓe caggal leydi ndi ngari jiiɗi wadde privatisé ko men ko walla ene waɗi ɓiɓɓe leydi ndi ɓe ngannduɗaa taw ko ɓiɓɓe leydi ndi ko ɗo jibina ko ɗo mawni ko ɗo golli ko ɗo kadi dañi mana kala ko ɓen mbaddi mojeere e ɓe ngannduɗaa kañumen ngoni manan yimɓe woɓɓe ngam yidde wadde privatisé ɗum ngannduɗaa kañum woni ndiyameji jeeri ndi gonnoɗo directeur général SDE ko ɓi futanke o liggama hen ko karalla mawɗo neɗɗo rowan haside ko karalla mawɗo ganda mawɗo e de ko fewte ndiyam so kanko jogino programme ndiyam leydi Sénégal fof guure mawɗe fof daara en tout ha Dakar fof kanko yarnanno wonno ko yarnan tan ko ɗum waldidi koɗo guure mawɗe fof kanko yarnanno o tarifi o yiɗa jooɗade o gollani o jogui gandal o yiɗi hutorade ngal o waɗi créé SDR e dow ballodiral makko e woɗɓe réseau ji ɗi o joguino donc o waɗi créé kono SDR ko ɓuuri famde hen ɓuuri hen jogade capital ko la société française kanko noon woni PDG hande Allah ne waɗimo responsable politique e nder département Podor kanko woni président du conseil départemental département Podor eyyi ko kanko halfina programme SDR mo ardi halfina région de Matam région de Saint-Louis et région de Louga eyyi ko ɓeɗo laamu ngu waddi affaire OFOR donc lomtinoɗo service laamu leydi Sénégal i wiyatno DEM de la direction de l'exploitation de la maintenance on yani fayit saabu ala matériel ko huufuri forage uji ɗi OFOR lomti ɗum beele ne wawa hufande yimɓeɓe forage uji ɗi ha ndewa lawol ko OFOR kon tokkirigal dow OFOR ala kaɓirɗe ala maintenance ala moyen no huufiri forage uji ɗi e OFOR noon waddi convention waddi contrat avec l'accord de l'État et SDR pour heptude forage uji ɗi pour wawde jogade ɗi renta jogoɗi mawɗo Mamadou Déme beele SDR wawano arde e mbadi gondi e fannu goɗɗo o tawa ene yiito hoore muɗum laamu ngu ne yiito hen hoore mum kono kadi population kadi ene yiito hen hoore muɗum cikkuɗa e ko ɗon tan waɗi erreur o saabu SDR ne wawno arde en tant que prestataire de service taw wona ene hefta forage uji ne jogo SDR ene wawi wiide e dow inde OFOR kala forage joguiɗo probléme amin ɗo amin panta amin mbawi wadde équipé amin ɗofta techniquement ɗum ɓuuri hay wuuro wor saltako ɗum ko wiide kay ene hefte ne joktode tawi kañum fixata prix mum mawɗo Déme a indi joni manan prix o saabu wiyama so tawi manan ɓe ngari ɓe mbaɗata mètre cube ko 250 so tawi ko branchement galle so tawi ko branchement privé woni yimɓe ɓe ngannduɗaa ko yeeyoɓe ndiyam e ko nandi heen mètre cube mana ɓe mbaɗat ɗum ko 400 francs soko tawi ko branchement mana mo ngannduɗaa ko ɗo ko jawdi yarat ɗon walla pucci en e ko nandi heen on mètre cube ɓe mbaɗat ɗum mana ko 200 francs so tawi ko édice public ɓe mbaɗata mètre cube o ko 325 francs ene wawi ko ɗum en mbawi wona ɗum ko ɗum ɗo kam woni manan ko adi e haalede est ce que cikkuɗa ko noon jogori wade sa naati guure he tawata ko société biɗo ara o prix mum mbaɗi annoncé o ɓuuri cherde minen joni ɗo amen ɗo ɗo tufde en ɗam ɗo prix métre cube ko 175 francs capantati joyyi kono SDR wi ko watta ko capanɗe joyyi ene waɗi sappo joyyi différence déjà capantati joyyi ɗi woni jogui probléme yobde ɗum ala kadi yoɓde capanɗe joyyi ɗe donc neɗɗo ɗon so tawi ari kadi aɗa jeeya e diwan o hen jeeyɗa ɗum woni faroma Allah no hokkuma gueɗal ha heewi aɗa halfina ko heewi e yiide nafoore diwan ma o fayida ma ɓeydo mawdude hen
société ma o daña hen o tabita hen ɓuri ardude fitina ha kino dillino leydi fof ha kino dillino diwan fof. SDOR wari ko société technique ene wawi pantude ene wawi wallude ɓe gona une société de prestation de service technique mo ganduɗa janggo la fédération des asiforts ene wawi yeƴade mum kala ɗo forage paani taw fédération asifor o ene wawi wadde commande acte de réparation taw on commande acte de réparation wona état yoɓataɓe wona commune yoɓataɓe ala c'est l'argent de l'eau des forages que la fédération des asifor gère yoɓata donc la SDR en tant que prestataire technique ɗum ne wona kanko bandiraɗo Podornajo kanko no yiite hen hoore makko kanko kamɓe bandiraɓe men ɓeega ɓe jii hen koye mabɓe moni kala dago hen place ɓe foddi en fonction rôle ɓe foti wawde juude so tawi laaɓama laɓɓinanama eyyi so tawi noon ala ko heddi wontama adda poɗe ndure goɗɗo loi o ne loi leydi ndi ene wawi sernude yimɓe hokka moni kala droit mum e foddi mum ɗon kadi moni kala heddo hen. mawɗo Mamadou Déme mo kisal émission woni koye gasde mbaɗani ɓoyata joni ceerten kono hande en tant que onon wiiteɓe manan ko mawɓe wiiteɓe manan ko autorité ji wiiteɓe manan ko politicien wiiteɓe kadi manan ko ɓiɓɓe nokku o hande holko woni darde mon lan so tawi no yimɓeɓe panno o yon mbaɗɗo rôle mon mo poɗɗon wadde o holko woni rôle mon exactement. minen de mboɗo sikki rôle amen ko hadde fitina e dillere e nder falde nde e diwan o saabu dillere e fitina so ari nokku tan yimɓe gandi ko fuɗɗima kono anda ɗo haaɗi kadi min jiiɗa yaw waɗa hakkude laamu leydi men e to jeeyɗen ɗo nde wonno ɓuuri hewde yoga e mabɓe ko ɗon jeeya hande ɓe kamɓe ɓe Allah waɗi gardi leydi ndi ɓe Allah waɗi sababu batteji leydi ndi foof koɗo men ɗo innitorto ɗum noon so dillere waɗi ɗon to fitina waɗi ɗon yoɗane Fouta yoɗane mabɓe ene wawi yiitede peeje ɗe ganduɗa goto hen foof yi hen hoore mum taw gacce ngala tawi kadi hay goto hersani mbiɗa sikki rôle amen ko hollude laamu ngu yimɓeɓe hayso ene waɗi caɗele ɗo joga yen caɗele ene mbawi fewnitede yimɓeɓe mbaɗe responsabilisé balle no jogori taw kala ko daña hen gartam haɗata koye mumen haɗa e leydi ndi walla les communautés les communes les départements walla laamu ngu jogode citoyen responsable yimɓeɓene ɓe kolle laamu ngu wona anje ɓe wondi laamu ngu yiɗi ko fewnude ene sikka so rewi ɗo ɓuuri moƴƴude kono ɓaari ɓe mbi ko laamu ngu addata ko moƴƴani kamɓene yoɓe galtin feere wawde wallude laamu ngu ha heptina feere mabɓe de ɓuuri feere mum de moƴƴude ɓe kolla laamu ngu hol organisation mo ɓe jogui holno ɓe jiiɗi heftinirede haɓe mbawa jogade ɗum e hol fannu no ɓe potata liggorade e laamu ngu beele calɗi laamu dowɗi e laamu lesɗi foof ene ndenda e mabɓe feere e feccorde ha ndiyam ɗam wawa hisde kala wuura daña ndiyam tawi ene jogui no renira no ɓuuri moƴƴirde yimɓeɓe taw miskino Allah dañƴi fof ndendi pota e ndiyam moni kala dans le cadre du droit de l'eau wawa dañde hen hujjume e hutorde mum min de mboɗo sikki so tawi kamɓe yimɓeɓe forage uji moƴƴi jogaɗi ha moƴƴi ɗi so expérience mabɓe jaggama ƴellitama darnama ɗi moƴƴani ɗi mbeɗa nanda e majji ɓe mbaɗanama créer un cadre juridique mo ganduɗa état o ene heptina les asifor comme un syndicat des eaux walla comme une entreprise privée hokka ɗum les moyens ɓe hokkata privé ji ɗi o wadda e mum contrat de fermage eɓe joɓa laamu ngu taxe eɓe joɓa les collectivités territoriales taxe ko wayno département ji ɗi et commune aji ɗi tawi ko heddi ko foof eɓe mbawi yobde hen salarié ji mabɓe e leur charge kadi ɓe jaltinana hen guure mabɓe kene jokkira en ɗam ndeɗo feere ne wawi wonde saabu ene woodi ene wawi wonde wontoɗo waɗa e leyɗele goɗɗe rewi lawol ala ɗo fawi ene wawi waɗede leyɗele goɗɗe wiyede wawa waɗede to men ɗo min wuuro ngo guurmi ɗo e France ko société goto baɗo no Veolia joguino ndiyam ɗam kono les communes jeeɓe gonɗi to amen ɗo e nder département amen nde ɓe tawno coggu ndiyam ɗam ɓurtiɓe yimɓe dolte ɓen mbaɗata ko mbino ko e kefti ɓe mbaɗi un syndicat intercommunal des eaux ce syndicat intercommunal des eaux dari hande lomtiɓe jokki ndiyam dendagal commune aji gonɗe Val d'Essonne no Sud Essonne le Grand Paris Sud kamɓe jogui ndiyam mabɓe minen min natti yobde Veolia en Lyonnaise des eaux ɗum ɓooyi ça fait joni duuɓi nayyi c'est le Grand Paris Sud ene jogui syndicat des eaux reeni ndiyam en hokka min ndiyam te ndiyam ɓuuri wonde moins cher kadi ɓuuri wonde ndiyam tahiniɗam soko tawi laamu ngu ene yiiɗi wallude en ha liggoɗen ko hol noon ko hol peeje cikkuɗa so tawi laamu ngu ene yiiɗi wallude en liggoɗen ɓaari laamu ngu tellini compétence transféré e commune aji ɗi mais commune aji ɗi e asifor uji ɗi joddo ɓe kalda ɓe ƴeewa no ɓe gondirta wona noon commune aji ɗi ne kefta jogogal asif ala ko c'est des contrats de fermage beele commune o ne daña hen saabu enen fof eɗen gandi commune aji men ne baasi ngala faggudu taka mbawa gaynande en gueɗe kewɗe kono e nder ndiyam he eɓe mbawi dañde ko heewi koɓe mbawi gaynande yimɓeɓe nokkuji ɗi ngala force uji ndiyam jeeyateɗam ɗam so tawi ɓe dañi hen taxe uji ɓe mbawi waɗande guure goɗɗe boyɗi ɓe mbawi waɗande guure goɗɗe école aji
bay waɗande goɗɗo dispensaire uji e goɗɗum walla ɓe moƴƴina service aji commune ko kala ko fewte état civil e goɗɗum en wawi yaltude ndiyam he e dow noon état o jaɓi wadde un contrat tripartite état heeda e kala ko fewte contrôle sanitaire ndiyam ASUFOR heeda e gestion technique des infrastructures et la gestion financière de l'eau les communes gona jokkowo autorisation du contrôle du fermage les autorisations des fermages les communes dokka ɓaari état waɗi transféré dans le cadre de la décentralisation on fannu donc les communes dokka le droit de fermage de l'eau kala forage gonɗo e commune mum ene jogui taxe ɗo yoɓata commune ene jogui taxe ɗo yoɓata état ko heddi ko wattay mum yoɓa salaire uji mum kadi jokke endeɓeje e nder guure mumen eyyi min de ko ni jirumi kadi mboɗo sikki so waɗirama ni laamu ngu hersata yimɓeɓe kersata fitine waɗata jaam yitete e nder diwan men moni kala heeɓa gueɗal mum e fodde mum tawi fitine ala haara ala